bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe heediɓe daroɓe Aya Pindi TV mone mon kala salminama inde mun e yettode mon caggal yettude Allah ko julde e rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam hande noon en gari tigui jottade jonde meɗen pinal hanki yewtere men pinal hanki e hande noddi ko aadaji men noddi ko cosaan men noddi kadi ko culture men hande noon holko pinal hanki e hande adda noon rewayama camarade mam mi holluma holko pinal hanki e hande addanen pinal hanki e hande addani en golle jodde pinal hanki e hande noddi ko cubalagal cubalagal noon oɗon gandi kam hande noon weɓata holto garɗen hande en gare e mawɗo cuballo ganduɗo cubalagal woni jaltaɓe woni Samba Niang gorko mo aram ko on tigui hande garɗen ɗo e nder galle muɗum tawde ɗo e tawtorede bandiraɓe kala e dow inde tuddudu subalɓe so wiyama tuddudu subalɓe kay hay goto wiyata holko woni tuddudu subalɓe gati tuddudu subalɓe ko ganduɗa ko sukaɓe e mawɓe daari tigui mbaɗi tuddudu subalɓe mbaɗi golle laftude baɗɗe fayida ɗum noon hande en gari ƴewtade oɗo hande mawɗo mo ganduɗa joguiɗo gandal joguiɗo kumpital en gari hedde makko hande salmindemo e jurademo gam o haalanen hande holko woni cubalagal hande noon pinal hanki hande weɓata daare Pindi TV ko noon tigui bandiraɓe e caggal yettude Allah e julde e rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala jokkuɗen tigui ha mbawɗen yettade ɗo e galle mawɗo men Samba Niang woni jaltaɓe subalɓe gorko mo aram tigui en jettimo ɗo eɗen jodde makko e galle makko foof en tawiɓe ɗo e jaɓɓugal mabɓe eɗen gandi cubalagal e teddugal cubalagal e fulla cubalagal e fayida ɗum tigui tawɗen ɗo hande ɗum noon eɗen mbiya jaltaɓe min calmini min juurimama calmitiɗa bandiraɓe. Assalamu aleykum bandiraɓe mi salmitima on gallam salmini on on jettimi mbeɗa yaara yettere duuɓi capanɗe jeetati e nayyi walla tati min meeɗa dañde mawɓe keeɗi e weddade sabu karagal garɗon am ngal mi wawa haalde ko fotiri mi jaɓɓama ko nokkuji kewɗi ɗi heewi ñalawmaji ɗi heewi jammaji kono oɗo kiwiɗi mi wawa ɗum dañde walla ni meeɗa ko mettimi hen tan ko ɗum bettimi haalnani goto mi haalnani sen goto kono mi koye bettere mawde wona ofuɗo meyɗinen kono noon fof bettimi hayso goto moon ar maɓɓay ko cuballo ari ko indi cubalako hande noon garo ɗum gara e galle cuballo wiyade mi woni premier kono ala dadɗo mi cubalagal ɗoyi wuren noon Seydi Niang on nani tigui ko haali ko ɗum cuballoɓe bettatake hamin jogui kalnami hol gonɗo Samba Niang jafaram no Bilaye ko ɗon jibinami 1937 baba wiye ko Daouda yo kalidi ɗum ko Daouda kalidi ɗum ko bamma o woni Daouda kalidi Samba Diafaji Mouhamed Demba Birame Aldine Midiane deloɓe tan ari jirani ɗon en yaram konko woni Samba Coumba Bayla Amadou Samba ari Modi kene ari Mamoudou to kenene arame kenene golliɗi ko ɗon min jiya min e Guellay gotami foof kanko yimmakko ko Niang Niang kanko Guellay bammakko woni Faro min nenam ko Faro babam ko Niang Niang ɗum noon ko garɗon namnade ko garɗo ko namɗon ko puɗɗo namnade ko wona ɗum koni ɓey tan kadi gandal ngal boni fallilaɗo mum ƴeemo rugui ɓey toon ummori ha kadi mi tawi enen fof e jiiɗi e enen fof ndendi haalaka ene wayno hande kam ken puɗɗima to kono ala tan maayi fade neɗɗo wawde noon tan mi beltaniɗo ko anni noon tan mi wettino gallam kadi wettino no fabare ke oɗuma taw ɗum ñoo on goɗɗo wonoɗo mawni ko on sankima wala ɓuɓɓan ɗum ɗum wonde ɗum wala ɓuɓɓan ɗum kanko noon ko kaddirami makko o so jiya ko ɗon makko o mi nimisani hayna dara kala ko jinnomi Allah fonno yettinimi yetti kam sona mayde sinno koye Allah koye juɗal woni ɗum noon ko namɗo ko tuddude ko inni ɗon fedde mon nde ko mi waɗi hen duwaw yo Allah mawni fedde nde min hooram mi naata e fedde nde mbaɗi hen indam so police de mom police sukaɓe ɗon jooɗi mi haali ɗon so gari e goto fof no iskirum tigui mawɗo Samba Niang e gardugol en gari ɗo e dow inde fedde tuddude subalɓe so wiyama tuddude subalɓe tan goto fof wiyata holko woni tuddude subalɓe en gari en garde président Aliou Mbodj e présidente Rougui Sall ardi bonnani ɓe gandi ko debbo cuballo
dariɓe ɗi cuɓalagal lang sali cuɓalaɓe subal fof kala jeewe kalɓe cuɓalagal dari tigui dugi sanne tawa ɗon noon en gardi kadi kawmin Aliou Mbodj eɗen gandi kadi kañum cuɓalagal meeɗa yarude hen haysa finidi ɗum ɗaani wiyanma ko mbeɗe paari ɗum noon Seydou Mbodj hamin ñagonoma balɗe juuɗe e battane moƴƴe en garde kadi ñeño men jontaɗo mo ganduɗa kalɗo jaaɗen en jiiɗa jeeweɗen woni Aliou Kanté nde gumminɗamo hayso ko hakkude jamma tigui o hoccat oto makko rewe ma ɗum noon eɗen mbiyamo kadi yo Allah junnu balɗe oɗon gandi kadi ko élément Pindi TV baɗo golle laftude toon to Pindi TV woni yewtere mum wiyetede guergal hande noon ko yewtere pinal hanke hande waɗi ɗum déplacé ganduɗa ko tuddude subalɓe gam arde notade ɗo Samba Niang gorko mo Aram hande tigui jiyen ko laaɓi kadi ɗon ko laaɓi oɗon gandi cuɓalagal majjata mayata nde wonnoon ko golle joɗɗe laftude gonno hanki ɗum noon Samba Niang Baba Samba Niang jaafoɗa comme média o tan il faut mi rawa inde he eɗen gandi fedde tuddude subalɓe nden tigui kamɓe mbaɗi kam déplacé yewtere pinal hanke hande pour yo arɗo e galle ma mbawen yewtude affaire cuɓalagal tuddude subalɓe ɓe mbaɗi fedde maɓe ɓe guindiri tuddude subalɓe kono eɗen gandi kay tuddude subalɓe holko haalata tuddude subalɓe holko wonno tuddude subalɓe holko addi tuddude subalɓe eyyi addi tuddude subalɓe ko cuɓalagal ne yaaji solɓe ko tampoɓe ko awoɓe ko aynaɓe ko remoɓe minen ɓuura fof ala gardi ɗumen min jitti min mbaddi hen ɓuuraɓe ɗum min gaddi min hoorama ɓuuraɓe fof kala gonɗon ko ɓuuri hewde hen aɗa ɓuuraɓe o wiide joni o jaa ko horlolde mi janggi horlolde ene ko wiya magama appelel falmango wiyata kay falmango malmango ɓurɗon horlolnaɓe jogui ko rem wayo duguel ala falmango ɗon gol sohli kepti ko mango tan dancadi eyyi duguel ɗum noon tuddude nde ene yaaji cuɓalago ende ara e awo ende ara e ndema ende ara e gaynaka wona hodorde hoɗade woni tuddude nde addi ɗum ko fuɗi wuuro yaaha e ladde ina toppito ko dañi yaha wala e ladde ñalla e ladde hiira e ladde siwa a yaade debbo ma walla a yaadani walla galle ma walla a yaadani goppa ɗum ene wuuro an jaaha ladde ladde nde noon mbiruma ni ene woni ko maayo e remete eɗe awete ɗum ɗo foof jeeya koye waɗoɓe tuddude sen gari noon a gaduma ni leɗɗe ɓuɓɓuɗen a ngala tawi walla kesen huuɗo tawi eɗen ɓooya seeɗa o heeɗa ene hendu ko ɗum ɓatti tuddude noon en goppita kadi wuuro ngo ko en daddankoɓe ɗum noon wonɓe guella yimata wiya ceene mbaali ceeraɗe rewɓe mbaali seeraɓe ceene mbaali humanaɓe sawde ko tuddude addata ɗum so yimɓe goppi wuuro jeeyi so goppi rewɓe men paye ladde hankkadi ko ɗo rewɓe ko tawi koye maayo dande ma ko wayno ko wiyete ganduɗa hoore ma no fifire ko waɗa ko fifire hanki nde Baba Abdoulaye Abbas jaano fallembe nde par ce que min jinnumi ko taw wona ni garɗon taw ɗum jogui camara mon ɗo ɗum ɗo moƴƴo ko ta ko ɗum tañi ala fof kedda men ta Abdoulaye Abbas mo jaama o fof jeeya ko tuddude ko laana ɓe jiilono ko ala wona laana ɓe jiilono ko gandal e jamaragal ɓe jelta ɗum ɓe maaya walla ɓe gatta ɓe mbaɗa jalore ɓe mbaɗa kono haaltino joni ni Demba Jeerel ɓe jeeyel ɓe kalde mum ko ñeño hen banggue kono ɓen ɓuuri wonde soɓe ɓuuri hewde gandal ɓe gaari yo arde maɓe yaade maɓe so tawi ɓe jii ɓe maayi so arti haala so tawi ɓe jeeyi koɓe jahanto ko haɓoyde e mbaɗoɗe ɗum mbari ndi min hoorami a wiya ɗum mi woni hay falle mi koma ƴeewe ma mbaɗen daccareje jottumi tan ko bague keɓen ndiyam ko mbaɗoji wanno ko kamɓe itti woni ko arab e koyɗe maɓɓe ha falle mi soɓe jol jan kam ɓuuri ngala soɓe jogui koyɗe ɗon kadi namda guellay min hakkudeɓe guellay jogui so tawi kadi ɗum ɗo joni noon hande kam kaldam tuddude nde noon mbiyami kadi ara e awo ende ara e demal ende ara e gaynaka ɗum ɗo foof cuballo waɗi ɗum foof cuballo min gayni joni kamɓe ko nawataɓe tuddude nawataɓe toon ko awoyde eyyi tawi ko awo ngo tawi ko awo ngo wona awoyde enuji ko toon no waɗi ɗiɗɗi tawa wuuro ngo ɗo woni ɗo ina ɓitti banggue awoɓe tawa ene manque joni noon min jeeyi tuddude nokku naggam joni o koɗi ɗon no homnode ni joni min jaaha hedde bappalel walla hedde guurigal tawa toon e weeyi gon toon diggadde ina neldi ɗiɗo fota yeede ina ɗi geñe mofte haaɓe gara ko wadde ɓe nawta ɗum noon woni tuddude arore nde ɗum noon min woni fof mbaɗi mi waɗi tuddude mi waɗi nopportugel mi awi Delonga mi awi Casamance ɗum ɗo fof ko tuddude
par ce que kala ngal ɗo goppuɗa galle bama jeeɗa e ladde tan wata ko liggey tuddude naaji hen ɗum tagi noon onon woni yimɓe mawɓe miiji ɗon kadi ko miiji manggo kadi wona onon sooɓe tan wona enen tan jeeyi tuddude yimɓe fof naaji hen tuddude wona subalɓe tan ala ɗumen noon puɗɗi kono noon wona ɗon wotti mo no kaldiremaɓe ni galleji ceerno hamden to Madina mbirtata min no paye Diayga ko toon gese min waalo woni darama tuddude ha ceerno hamde ma hande ko sabu men tigui ɗum noon vraiment ko kalɗum ɗo fof ko haala ma ko ɗum foti leyinda mi waɗi hen kadi duwaw so Allah ina jaaɓi kala ɗo e nano mbaɗa weeso ɗon so hande ɓenni yama min jeehu ɗum ɗum noon tuddude kam ɗum yewo tuddude noon tigui ɗon laaji tan tuddude ko liggey nawrde ɗo so gorko so debbo walla debbo wala gorko mum taw remana hoore mum fof tuddude kono koye worɓe noon ɓuri heewde tuddinoɓe goppa galleji men jam wona e ladde kono ko liggade nawde ɗon toon tigi mawɗo samminani golle men joni peewi yimɓe kadi nani paami kono Ali Kanté on noon jeeya e hoɓe tuddude wayli ɓe tuddinta onon tuddinta ɗum noon dokken Aliou Kanté nen jontaɗo o arane en tigui gollal ngal ganduɗa sagataɓe rewɓe e sagataɓe e worɓe ndenduno tigui mbaɗi gollal banggal fayide saaha nde tuddude subalɓe ganduɗa innetede Aliou Kanté ma arane en haalani holɓe en ganduɗa jamireɓe tigui barlitinoɓe dole mumen fi sabilillahi gam rendude e tuddude subalɓe ñalawma bannoɗo fayida assalamu aleykum bandiraɓe yeewiyankoɓe télémen Pindi TV tawi ko yewtere men pinal hanke e pinal hande Tidiane en to sarra min salminimama e salminago ma teddungo mi salminimama e salminago subalɓe kadi mi salminimama e salminago tuddude fedde tuddude subalɓe kono mi salminimama ɗo renduɗen tuddude ɗo woni ɗo wiyete hornode sall men e woɗɗani ndinɗo kajet toɓere ko janggo ñingo ko wona ɗum koye yewtere men hannde eɗen bismi eɗen gari ɗo e galle mo ganduɗa kañum woni Mamadou Samba Niang so tawi wiyama aram ene wayno heeñere cuɓalago memama so tawi wiyama aram ene wayno nehade cuɓalago memama kono tuddude ɗo puɗɗiɗa yewrude ɗo alay saago so tawi haali haala tuddude subalɓe kalda ko deni gurtama ɗum addani gorko pullo kedde jamɗe wona kedde jaleɗe woni Alaji Mamadou Saydou immade cikkiti ene waɗa ndewmu tigel ha yettiɗo Madina Gounass waɗi ɗum tuddude mawde hande julɓe en kawri alhude ndewa Allah nde toroɓe e fulɓe ko ndewri Allah ko foof ñimmi ɗum koye cuɓalagal so tawi a wi diine mbiɗa ko cuɓalagal sa wi gandal mbiɗa ko cuɓalagal ɗum tagui ceerno Aliou Ba tan ko wala wi kam ceerno mum bindal ɗum ba ko cuballo ndefi noon ubbata nema ko wona ɗum ko en jetti Allah en jetti fedde nde ganduɗa kañum woni fedde tuddude subalɓe nde tawno pullo e cuballo ndendi so tawi luural waɗi walla belema waɗi ɓe mbiya ya jigge gawri e kosam jigge gawri e kosam noon ko hakkude cuballo e pullo cuballo woni koye maayo daña liɗɗi nebam dañe hen tew dañe hen pullo o walla toroɗo ko jawdi jogui ne jogui kosam on ko ndemowo ene jogui gawri ko kamɓe il faut ndenda woɗa koɓe dañi ɗum tagui nde ñalawma innirtede fedde subalɓe e tuddude waɗa ɗo ɗo ganduɗa kañum woni Dalifort ɗo on ganduɗa kañum woni gorko pullo kedde jamɗe wona kedde jalede Daouda Moussa Dia woni premier magistrat la commune mo Horkodieres e Bossiaɓe kadi ko honorable député questeur à l'Assemblée nationale o waɗi hen jungo makko no fewi ko pullo so tawi cuɓalagal noddama alay saago pullo noto ɗum waɗi min mbimo Seydi Dia kadi douze makko e nellal makko foof yettima e cuɓalagal foof kadi en salmina ko salmi ko wona ɗum ko honorable député Awa Niang mo Dalifort ko deuxième questeur à l'Assemblée nationale kanko ne tuddude subalɓe fof salminamo e Awa Niang e Ramatoulaye Mbodj mo ganduɗa kañum woni jaɗo joman e kanko e Kadiel Fall mo ganduɗa kañum woni e Daouda Samba Ndurwan Sow kamɓe fof ne mbiɓe kadi Allah jarama e teddugam jettigal e Aissata Mody Mbodj to Dour e on kañum woni enɗam fedde subalɓe e gardugol Diop Jarguel kanko ne salminama no fewi juurama no fewi kono ɗum ko hokkuma Tidiane ko wonno hannde eɗen kuufi cuɓɓallo mawɗo fade yewtere men ganni pinal hanke e pinal hannde mbaɗen sa jagguima hannde on jaggodiri ma Pindi TV naɓe dañi ko jeewi ko min adduno hen cincalla eyyi kono on jammaɗo sall ɗum jammaɗo sall na ko jafɗo ɗum gani neyne sayi ɗum wonde mawnaji tan kadi a nanni ɗum ha nanni par ce que on mbiɗa wayluɓe ɗum ko on ɓuuri wonde tuddunoɓe ko minen kadi ɓuuri wawde jaɓɓade on mbiɗa aram ko wuro ngono wayli tan ka yani aram walla hoddani mbarno mbamni nanda aram tan ko yinde kono a wawa minen tuddude a mbima kala goppuɗo galle mum wayluɓe goppata galleji men minen aram min jogui tan ko solle min ngala gallum koɓe woni matuɗi min ngala ceɗɗo min ngala toroɗo
min ngala pullo min jogui tan ko solde meɓe so mbeɗo mbawa wonde ɗum so tawi ɗum yonti moni fof liggey mum si so tawi Allah gana so wayluɓe gara ko tabde lawɓe gata hokko seede woni inniraɓe aram ɓiɓɓe lawɓe ɓe namno ɗumen are fo nde min jago aram haala indi men ɗo jigi min ɗo kaali min moosa abay lawɓe mi haali e sakkeɓe garɗadde bambaɓe gara fadde kala kadi miijo e leƴƴi naara arab walla ko wona arab e ko wuuro mango solɓe no ara men ni dowluyan mataw ɓe dutta hankkadi ha galli men jibina ɗum mbiye ko kaari koɓe jeeya kono noon tawana kon ɗum noon kiɗɗino kadi ala ko heddini haalimi mi fuujaki ene ko noon tigi heeli kadi galle ma jooɗi peewi de mawɗo Samba Niang machallah subalɓe Aliou Kanté tigi ɗo kalɗo Alaji Mama Seydou Ba mi wawa wasde ganduɗa salminde Madina Gounass naɓe e kadi sa wi Alaji Mama Seydou Ba tan aɗa andi mimmi kam aɗa andi ko addi Tidiane to Saro Tidiane to Saro nde innete horɗolde nde hay goto wiyetake ɗum Tidiane ɗum noon ko terme Tidiane indi kam ɗum noon e yen ñalle barke mabɓe mbaale e barke mabɓe en calminiɓe kamɓe ɗum noon mawɗo Samba Niang min gartata ko ha joni hamin gandi hay somin mbaali ɗo min mbawa gaynude ganduɗa ko woni hoore ma ho kono jubbunami hen seeɗa tan saaha kadi haɗani e goto min gartat ɗo so Allah jaaɓi hakkude ma e Pili TV wona ɗo tan haaɗi inchallah